إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، دنت الميدن دار الإسلام يا جارد قول سيخ محمد مارك حفظه الله انغري yidde feññinde ɗo seeɗa e oɗo hadis mo ganduɗa eɗen jogodire musibɓe men suufiyankoɓe hadis e caɗele no feewi bo e yidde dallinorade ɓe oɗo hadis wadde jewteten koye damal holɗum baabu fiman sanna sunnatan hasanatan aw seyyi'atan. Seyyi'atan onon son jiino bindirmi dow to tigintoo mi annda no bindirta haw yo woodo ɗum tagi mbanmom e place hamsa alif jowmomi dow jokkodirɗo yowoɗo ɗo mi ronku mi annda no waɗirte par ce que mi forani affaire ko wiyete ko mi forani affaire yo compito no feewi mi forani affaire compi téléphone no feewi dal no paamirton. Kono inshallah tabaraka wa taala joguiɗen ɗo ko deftere andande no feewi, deftere nde ganduɗa windi ɗum ko Imamu Nawawi rahimahullah rahmatan wasia, nde ganduɗa waɗi ɗum sharha ko Cheikh Mohammed bun Uthaymin rahimahullah. Deftere wiyeten Riyadu Salihin, en kewani yewtude mayre kono ko deftere wande fayida no feewi. Hande koye mayre jewteten e oɗo hadis. Eɗen gandi oɗo Imam Jalil kanko toujours haala makko o dallinorto dabar ko ayeji Qur'anil Karim, o wattiniro hadisaji nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wadde so neɗɗo wattani hakkille no feewi premieru o darto premieru o mawronku famde ko oɗo ceernaji yiɗi haalde oɗo hadis. Won noon addu hadis o agasi o dallinori d'abord ayeji Qur'anil Karim, o wattinori hadis o ɗum firti sene holla yewtere nde inchallah. So wonani sen mbaɗani ɗum jewte tati alay saago wonata jewte ɗiɗi par ce que en mbawadde ɗum yewtere wotere oɗo hadis goto par ce que hadis o ko toɗɗodiri e Qur'an o adda kadi hadis o inchallah tabaraka wa taala. Ndaren noon tawi ɓeeɗo seeɗan men ɓeeɗo suufiyankoɓe en ƴettat koɓe kaali ko goppen haala Imamu Nawawi oɗo gandaɗo, walla ko haala Imamu Nawawi ƴetteten goppen haalullaji mabɓe. Eyi, so tawi kam ko almudu tan pipotoɗo e bindi comme no Ibrahima salni a on kam so wini foɗodira Imamu Nawawi a daƴƴat tan ɓenna non alpha a wiyata ni won hunde sa yeccitima jooma rokki ɗum fayida. Eyi, mi arta ujo goɗɗo. Qala al muallif rahimahullah oɗo binduɗo ndeɗo deftere o wi e dallinorade, qala llahu tabaraka wa taala o jomiraɗo ne wiya bada audu billahi min ashaitani rrajim والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وقال تعالى وجعلنا منهم ائمة يهدون بامرنا. بارك الله لنا في القران الكريم ونفعنا بالايات والذكر الحكيم. قالوا دمل faman sanna sunnatan hasanatan aw seyyi'atan, kala golluɗo gollo sunna moƴƴo walla sunna bonɗo e diine l'islam
ngal ɗo damal nde waɗata o nde ɗo yewtere oɗo hadis ndarno anduɓe mbayi no Allah subhanahu wa taala moƴƴini ɓe, wonnon ko kamɓe lunti annabaɓe, al ulama warasatul anbiya. O dallinori d'abord ko aya qur'an, aya gonɗo suratul furqan. Ɗum waɗi wiide son ndenaki on pamata e darsu premier o, son ndenaki on keɓata fayida mawɗo, kono so neɗɗo faami ko haalata ko heɓata fayida mawɗo bisnillahi tabaraka wa taala. Oyi wol lesina no ɓen yaquluna, ɓene mbiya rabbana joomi amin hablana ya rokku min aswajina e suddiɓe amen walla e worɓe amen fo no sella, wo zurriyatina e gendugol amen ɓiɓɓe amen ɓurrata ayunin kone ɓuuɓa ɓernde, wajalna ya waɗan min lilmuttaqina, wattuɗo hakkille ɗo yiiloto, lilmuttaqina imaman, ɗo yiiloto, wattu hakkille ma koyeɗi haalnoydema ko ko lilmuttaqina wonande hulɓe ɓe Allah ɓe imaman almameɓe ardiɓe, ardiɓe ne nodda fewde e deftere Allah, ardiɓe ne nodda fewde e sunna nelaɗo Muhammad sa mbatta ɗo hakkille no fewi. Ndara aya goɗɗo mo yeyto suratu sajada, woyi wa qala taala jomiraɗo wiya wa jaalna minhum aimmatan yahduna bi amrina. Allah waɗe e bani israil en sa yiɗi mbiya noon aimmatan almameɓe, yahduna ay eɓe pewna bi amrina e yamirore meɗen, bimana ñemtinteɓe oɗo diine. Imam oɗo mo yiɗi haalandema ko ñemtinteɓe e ɓeɗo diine holno ɓe mbayata e hol kamɓe. Oyi a sara o natini wadde sara haalaka, kanko Mouhamadou Bun Ousseynine sarha haala imamu Nawawi rahimahullah. Oyi wande zakaral mu allif rahimahullahu taala jantima oɗo ballifiɗo riyadu salihin yo Allah yurmum haza lbab, o haali ngal ɗo damal, o waɗi ɗum e deftere makko bawwaba haza lbab, o waɗi ngal ɗo damal e deftere makko riyadu salihin. Limaza litahziri min albid'i, pour wawde rentindi yimɓe ɓe bida. Allahu akbar, litahzir min albida'i, e rentindi yimɓe bida. Waliyubayyina, ha o feññina anna min al asiyai, ene gueɗe ma yakunu asluhu sabitan, yo yimɓeɓe gandu ene gueɗe eoɗo diine tawa asli o ene wotno, asli o ene wotno nan ɗon, asli o ne wooda, wona asli mo meeɗa woodede, asli o ne wotno. Oyi noon fa ida faalahu al insanu wa kana awwalu man yafalahu kana kaman sanna kaman sannahu wa sara lahu ajruhu. Joni noon asli gonnoɗo ne wonno ɗon, so tawi bani adama o, fa ida faalahu al insanu, so tawi neɗɗo golli ko ganduɗa gollal ngal ne jogino asli, wa kana awwalu man yafalahu, woni caggal gollal ngal ko kanko adi wattude ɗum, kana kaman sanna wa sara lahu ajruhu, kana kaman sannahu wa sara lahu ajruhu. O waytanan kattina o place ɗo ganduɗa elle tan ko kanko waɗi oɗo sunna, wadde o daña baraji ɗi bannoɗo on ɗon sunna wannoɗi, tawde sunna o ne jogino asli. Mi arta o jogo tayib manda seɗen paani wa ajru man amila bihi ila yawmi alqiyamati, e baraji kala golluɗo gollal ngal ha yawmi alqiyamati. Wagat ko gonga sabagalana o wi kanko imamu wagat ko gonga sabagalana anna din alislam, ayno din alislamu walillahi alhamdu jettode godini Allah tabaraka wa taala kamilun, dine o ko timmuɗo, ɗum haalino ɗum ko yawti, dine o ko timmuɗo, la yahtaju ila takmilin, dine o hato jinane timmitinede par ce que ko timmuɗo, wala ila bida'in, dine o hato jinane bida nannede muɗum sibu ko timmuɗo, li anna Allah hasabu Allah tabaraka wa taala qala, o wi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. O wi kanko ballifiɗo rahimahullah sibu dino ko timmude ko Allah halani hoore mum, wona kanko
wana min wana onon heedi be ko Allah haalan horum Allah wi al yawma handa akmaltu lakum dinakum mi timminani on dina mon wa atamamtu alaykum ni'mati mi dotti ni'mam o ha e modon wa raditu bi welanama lakum wonan don al islam o do din al islam dinan ko do woni din o non bela wadde ko wela ko haali o timmini ko haalani do ko ko yamirani ko onum non o welaka dum o yamirani dum o wi kanko ciernajo summa refti istasada al muallif bi ayatayn min kitabillah kanko bado sharh o wi ngal do damal ndi ballifi do riyadu salim defto on imam an-nawawi o dalli norima bi ayatayn min kitabillah ayeji didi e der deftere Allah awwaluhuma ayat premiero qawluhu ta'ala ko kongul jomirado wino walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama imprinu odo ay wa hadha min jumlati ma yad'u bihi ibadur rahman dum do ko ay jumla mo ganduda ene duwortono dum ibadur rahman maccube Allah eden kala no ko to ibad hanki jammatan wonon kam joni wonti hanki minen kam alhamdulillah min ciwale laade taw ibadur rahman allazin ben be ganduda zakarallahu awsafuhum zakarallahu alla janti ma awsafuhum sifajim fi akhir surati alfurqan to mayir de surati alfurqan wi wa ibadur rahman jiab alla ben don allazin ben be ganduda yamsuna ala al-ardi hauna ebe njahay dow leydi he yarude ses jam jam be njahata be pola be njahata be nyaaja be njahata be ndiwe ndon ko ila an gala ha o yoy e aye walladheena bil man ganduda yaquluna bin biya rabbana jumna min hablana ya rukum min azwajina isju e sokhna be amen wa zurriyatina e gengol amen woni bibbe qurrata a'yunin kene bubbe bernde hablana yani rukumin yani a'adina rukumin wal azwaju jam'u zawjin kuyte azwaju ko jam'u mudum ko zawji wa huwa salihun wa huwa salihun goldo kongol ene sel wa huwa kongol goldo wiide zawj salihun li zakari wal unsa debbo ne wi'e non gorko ne wi'e non ina moje gorko wi'e non ina moje debbo wi'e non fa zawjatu tusamma zawjan kuyte ko soknaaji en wi'e kadi zawj wa zawju ko wi'e kadi gorko azakaru gorko yusamma en innire kanyum kadi zawjan gorko ni wi'e non firti ko kongol ngol ina sella gorko wi'e non sella debbo wi'e non wali hadha tajiduna fil ahadith ko dum tagi ada tawa e hadisaaji wayamurru bika ili wirto nani adiya e hadisaaji wa an aishata zawjun nabi sallallahu alaihi wasallam nani hadisaaji we nangrama aishata zawjun nabi soknaaji ne laada sallallahu alaihi wasallam dum mol ko firti zawjo en sellana debbo wi'e non sellana gorko wi'e non laa en gandi gorko wi'e non debbo wi'e non tayyib wadde o wi kanko bindu deftere wa hadhihi hiya al-lughatu al-fusaha to bangi demgal arab lamgal ene sella debbu yenon ne sella gorko yenon anna al-maratu sama zawjan lakin ahlu al-fara'id so tay non ko jogibe gandal ko yete ko fara'id ndun rahimahullah ya allah yurmi ulama hetri ba fere ndun jalubi madi lir rajuli wonan de gorko zawjan ko gorko be biet kambe tuuti bangi ndunu jogibe ulama mi ganda jaari ko bangi ndunu kambe ko gorko wite zawj walil mar'atu zawjatun so tawi ko debbo be bi mi zawjatun min ajli at-tafrig inda qismati al-mawaris ko be mbir non ha be baawa serdude debbo e gorko tuma debbe peccata jawdi ina runa ni nimaade do ndimaade do daccindo o yu amma fi lughati al-arabiyya so tayno woni to bangi demgal arab fa zawju salihun li zakari wal unsa
su wiyama azawji ene sellana gorko wiya noon ne sellana debbo wiya noon fa haha du'a oɗo du'a noon rabbana jomi amen ay ko du'a woni ɗo rabbana jomi amen hablana ya rokku min min azwajina e sokhnaɓe amen wa zurriyatina e gengol amen qurrat a'yunin ke ɓuuɓɗu kene ɓuuɓa ɓernde kama huwa salihun rijali salihun linni linni sa aidan gorko ene wawi duorade ni debbo ene wawi duorade ni oɗo duwaw Allah tabaraka wa taala jippini ɗum e deftere mum he rewɓe worɓe fo ene duwa oɗo duwaw ene ñaago ɗum ɗo koɓe renduɓe ɗo wadde wo qurratu ayun ko wiyete ko kene ɓuuɓa ɓernde gengol ɓuuɓgol ɓernde fil mar'ati e debbo so tawi koko ɓuuɓata ɓernde e debbo o yiɗi haalande debbo mo keɓata ɓernde ma ɓuuɓay mo ko holon ko debbo fooni wallahi won debbo mo keɓata heeɓi caɗele eyyi wallahi won debbo mo keɓata heeɓi caɗele yaldande o wi fil mar'ati annaka e debbo ko wiyete debbo ɓumno ɓernde annaka no an isa nazarta ileyha sarratka so tawi a ndaarimo taa ko debbo belɗo ndaarde jooɗɗo ñaantotooɗo ɓernde ma welto wo isa ribta anha so tawi a wirnimomo a yehi o reena hoore makko o reena jawdi ma ey o reenanma hoore makko o reenanma jawdi ma ko noon kadi o reenanma sukaaɓe ma so tawi a hattimomo a yehi ɗaɓɓitoydemo tawa omo rewa allah omo jooɗe suudu makko walla wonto jonci omo rewa allah subhanahu wa taala waɗa naafilaji oɗo woni debbo cifriɗo ni banda men julɓe ko oɗo debbo yo allah arsugina hono ɓeeɗo oɗo woni debbo biyeteɗo qurrata ayunu eyi tawamomo ɗofto allah jomiraɗo fa salihato ganitaton hafisaton lil ghayb bima hafisa llah ɓen ɗo ɓe ganduɗa ko rewɓe moƴƴuɓe rewɓe ɗoftiɓe allah renɓe terɗe mumen e birnal e ko allah subhanahu wa taala yamiriɓe yoɓe nden kamɓe rewɓe ɓen ɗon sahibono ɓeɗo allah wallima e aduna eyi fa hadihi tasurru zawjuha debbo cifriɗo ni oɗa tawat baɗi mo weltini wonki job galle makko wa kazalika ko noon kadi aydan kadi azurriyata gingol so allah hokkimi sukaɓe isa jaalahum llahu taala so allah waɗinimaɓe qurrat ayunun lil insan so allah waɗi gol ɗo gengol ko ɓuuɓata ɓernde wonande neɗɗo o bani adama yudi unahu gengol ngol ene ɗoftiɓe isa amara so tawi o yamiri so yamiri suka makko ɓeɓe ɗofto ɓe mbiya eyyi baaba eyyi nena wo yantahawna amma nahahum anhu eɓe goppa kala ko haɗiɓe ga muɗum kala ko haɗiɓe mbiya baaba min goppi wa yusirrunahu fi kulli munasabatin ɗo ɓeɓe beltina mo wa yusirrunahu fi kulli munasabatin e kala tan munasaba kala to sifaji e sifaji foof tawata ko ɓeɗo sukaɓe ɓeɗo zurre ene beltinaɓe wa yuslihuna fi wa yuslihuna eɓe moƴƴina koɓe waɗoɓe ko moƴƴi koɓe ɗoftiɓe koɓe beltinoɓe jinnaɓe e kala munasaba fa haha min qurratil ayuni lil muttaqin ɗum ɗo eɗa taga hulɓe allah ɓe bajum dañje subhanallah kene ɓuuɓa ɓernde eɓe ene heeɓe ɗum ɗo ɓuuɓande ɓernde wonande ɓen hulɓe allah subhanahu wa taala yo allah hokku en zurriya nafo almuhimu wal jumlatul akhira jumla battindiɗo wa jalna lil muttaqini imaman ayi jumla battindiɗo joom deftere o wino mbatta hakkille ko ɗo o ƴeewata fuɗɗima e ayewde woɗɗi seeɗa kono holto ƴeewata yo yimɓe mbatta teske wa jaalna ya waɗan min lil muttaqina wonande hulɓe allah ɓe imaman ardiɓe almameɓe allahu akbar hiya sahidu li hasa lbab ɗum ɗo woni oɗo aya wa jaalna lil muttaqina imaman o woni mahallu sahido eyi ngal ɗo damal ngal ceerno o wallifi yo allah yomma moƴƴere yani ijaalna lil muttaqina ya waɗan min wonande hulɓe allah a immatan almameɓe so yimɓe dañi almameɓe ɓe keɓa ɓe kulani allah joom galle mo hulata allah e ɓesgu mum
sukaaɓe mum e sohnaaɓe mum probléme nan ɗon ko almaami e galle makko yeede noonne naa ɗo yo kullukum raa'in wa kullukum masulun raa'in. So yimɓe dañii ardiiɓe dirisaaji dirisooɓe oo ɗoo diine kono kulaani Allah probléme nan ɗon. Wadde holko haalaa ɗoo ko ardiiɓe hulɓe Allah, hulɓe Allah fawooɓe yimɓe e deftere Allah e sunna nelaaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum tagi o wiima wonde mahallu sahid o fof ko ɓeeɗoo henna nganndanɗaa hoore maa ijalnaa lil muttaqiina imaman e yuktadaa mbaɗanaa min ko ɓe almamee ɓe ñeemtinteeɓe binaaɗo amen ɗo al muttaquuna hulɓe Allah fi afaalina e golleeji amen waago waalina e konnguɗo amen fi ma naf'aluka emin golla wo fi ma natrukuka emin gacca fa inna al mu'mina ayna juulɗo kay wala sayya ma ahlul ilmi yuktada. Juulɗo koko ñeemtinte haa tengti noon o wiima haa tengti noon ɓe Allah hokki ganndal. Jooni noon so tawii neɗɗo juulɗo o ko ñeemtinteeɗo haa tengti noon e ganndo o ko ñeemtinteeɗo bannda men juulɓe omo jogii ganndal kono o hulaani Allah. Ayi ɗum tagi almaami o mo ɓe ñaagii yo ɓe mbaɗe o wonaa almaami fof de alaa ko almaami taw ko kulɗal wa jalnaa lil muttaqiina imaman. Yo taw almaami mbaɗantaa min ardo mi noon yo taw ko kulɗo Allah subhanahu wa taala, yo taw ko golliroowo sariyaaji Allah subhanahu wa taala, deftere Allah e sunna annabiijo Mouhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Eeyi wadde noon o wiimaa wonde ɓeeɗoo yuktadaa ahlul ilmi yuktadaa bihim ɓee ko ñeemtinteeɓe ko ɓe ñeemtinteeɓe hol toon bi ak waaliima koko ñeemtintee wa afaaliima golleeji maɓɓe koko ñeemtintee. O yi woli haaza ko sabu ɗum ɗo wonde ɓe ko ɓe ñeemtinteeɓe kamɓe ahlul ilmi en ɓe tajidu aɗa tawa al ammatu yimɓe ɓe ngannduɗaa ngalaa binndi humaaɓe binndi isa amartahum bi cheyin so a arii e maɓɓe tan daar a yamiriiɓe huunde taw huunde nde woni koye deftere Allah woni koye sunna nelaaɗo sallallahu alih wa sallam aw nahaytahum an cheyin walla haɗii ɗumen huunde taw huunde nde kadɗaa ko ɓura aanane deftere ade salii ɗum sunna nelaaɗo salii ɗum yaani ene luurtondiri e sariyaaji diine meeɗen so a haɗiiɓe ɗum kaaluɓe mbiya haaza fulanun yafalu kasa aɗa ɓuri ceerno kaari wonde ganndo i on de ne waɗa ɗum ɗo subhanallah probléme ari a waawa hankatini hokkude mo dalil mu mo jaɓa par ce que won ceernal ngalo darniɗaa yeeso makko ngaalo wiyata o yiyataa gongal loo. Ɗum tagi o wiima juulɗo hoore mum ko ñeemtinteeɗo haa ceeri haa tengti noon e joom ganndal oo. Jooni noon so tawii joom ganndal oo ko waɗata ko hawraani e sariya njiyaa neɗɗo mo janngaani goram ñeemtinii ko kanko mbiyaamo heyi ɗum ɗo waɗ ɗum ɗo no moƴƴi o wiima mbiyaani ceerno kaari ne waɗa ɗum mbiyaamo woppu ɗum ɗo no bono heyi ceerno kaari ene mbaɗa sinno tawi ɓe sinno no bonnaa ɓe mbaɗa ɗum. Allahu akbar yo Allah yoɓ seere mɓe annduɓe ahlu sunna wal jama ɓe tinniima de wadde goram njiyaa so a yiɓoto mbaɗee ɗum ɓe mbiya kaari ne waɗa kasa ne kasa min man jaaluhu imaman lahum on mo ngannduɗaa ɓe mbaɗ ɗum ko almaami maɓɓe o woni gardiiɗo maɓɓe hankattine oose ne waɗa huunde hayso moƴƴaana waawa hadde ɓe waɗde ɗum noon ko moolaare Allah e ɗum ɗon. Wadde so yimɓe dañii almaami mo hulaani Allah keɓii caɗeele woli a immatum tasmilu ala immatu fi diine o yogota wala a immatu ko wiyetee almameeɓe tasmilu ene renndini ala immatu fi diine e almameeɓe e oɗoo diine allazi huwa al ibadatu al khassa lil insan bil insan ko ngannduɗaa ɗum ɗo woni e diine o ko deema Allah khassa wonande ko bani adame mo heeruri ɗum. Woyi wala aimmatu ene toon almameeɓe fi da'wati e daawa almameeɓe nan toon kadi ɓe ko waɗooɓe daawa wo fi taalimi e anndinde wo fil amri bil maruf wa nahyi anil munkar e yeɓe ndari e yamirde ko moƴƴi eɓe kaɗa ko boni wa gayru zalika ko jiidaa e ɗum min sha'airi diin wa sara'i e denndaangal ciinciiɗi diine e geɗe diine e sariyaaji diine ijalnaa lil muttaqiina imaama denndaangal ɗeeɗoo geɗe fof waɗan min so min jogiima heen almaami yo taw ko kulɗo Allah wonana min almaami fi kulli cheyina kala huunde. Allahu akbar geɗe amen fof waɗan min heen almaami taw almaami o ko kulɗo Allah. O wi amma al ayatu assaniya gonno ɗen koye aya suratul furqan aɗa anndi ko ayaji ɗiɗo udditiri damal ngal aya suratul furqan e aya suratu sajada. O wi amma al ayatu assaniya aya ɗimmo fa qala taala joomiraaɗo wi
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا. إيه يعني صبرناهم أئمة علما من بدري أدوين علما مابي كوبي مندرغا مغندو دا يهدون الناس كوبي علما مابي غرديبي مغندو دا يهدون الناس ابي بيون يمبي اي يدلونهم اي على دين الله ebe tindina jiyaɓe Allah ɓe e diine Allah subhanahu wa taala bi amrillah e jamirooje Allah azza wa jalla walakin arab si walakin ƴeew karat yeeso o wi walakin kanko binduɗo deftere nde o eyi baɗɗo sarha o ko kanko haalata Mouhamad ngol ɗum ɗo konngol Mouhamad bun Ousseymine rahimahullah o wi walakin leytal muallif zakara akhirul aya o wi hanino noon binduɗo deftere o timminoyi aya o par ce que aɗan ɗo wi tan wa jaalna minhum aimmatan yahduna bi amrina joni noon o wi ya leytal muallif hanino binduɗo deftere nde zakara akhirul aya o jangtima wattanda aya o to gasata to لأن الله ويسب الله بين أنه جعلهم أئمة بسبب يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون ويسب الله تبارك وتعالى وجنتي ما توتن آيته تآيه وقصته كانك الله سبحانه وتعالى أنه كانك الله جعلهم أولي بيدو ينّا o suɓima ɓe ɗo jeyaɓe Allah o waɗiɓe a imma tan ko ɓe alma meɓe bi sababi holɗum yahaduna bi amrina allahu akbar yahaduna bi amrina eɓe pewna e yamirore amen muttaqinen ɓe eɓe pewna e yamirore Allah tabaraka wa taala ko tagui ɗum noon ay aya o ko jokki hen ko ɗum ga ko saari ho jokki hen woni Mouhamad bun Ousseymine o wi wande يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون هون دبي كبي وند علم مي بحول بالله لما صبروا دبي موني وكانوا بلاتي بآياتنا يا اي جامن يوقنون ابن جننا لما صبروا على داعة الله ويتوم دبي موني اي دوفتار الله وصبروا على معصية الله بموني اي غوفي الله وصبروا على اقدار الله بموني اي كدروجي الله صبروا على داعة الله بمني إيه وفتار الله ففعلوا بنقول لي ما أمر ما أمر عفوا ففعلوا بنقول لي ما أمرك الله يمركو وصبروا عن معصية الله بمني قاقوا في الله فتركوا بدات ما نهى أنهوك الله هدي قامودهم وصبروا بمني على أقدار الله يهود دراج الله التي ندين نغندو دا تأتيهم إن أرايم من أجل دعوتهم سيبكو بنداري ود داو huddirooji ngaran maɓɓe hen saaji ko musdi ilal haqqi naani dawatihim ilal haqqi noddude ɓe fewde goonga wa amruhum e yamirde ɓe bil maaruf e moƴƴere wa nahyihim e hadde ɓe anil munkari ga pankare li anna al insana sabu neɗɗo iza nasaba nafsuhu daa'iyatan so tawi tan o dariima o askitiniima hoore makko omo waɗa daawa lil haqqi wonande goonga lil haqqi amiran taw goonga o yamirta بالمعروف وناهيا ام حدا عن المنكر غا فانكر فلا بد جاسر قال الله فلا بد جاسر قال الله ان يصيبه من الاذى ندو هبت توي بي جاتو بي جن بي كودا بي مبدو كاجي بي نجي دو وردم بي ندارنو دبرو دم لا بد دوم دون وناتين ما يصيبو كين هبم او لي ان اكثر الذين يقول لان ko tagi kay aksar alladhina ko buri hewde be e yimbe yakrahuna alhaq e be ngani gonga hewa yimbe ngida gonga li an aksar alladhina yakrahuna alhaq ay ko buri hewde be en ande gonga sawfa yakununa aadaan lahu kanko o do badowo daawa ko buri hewde yimbe be nganduda njida gonga be ndaroto wonde ande makko kontor makko
dum non fal yasbiru mun wa kadhalika aqdarullah ko non kadi hoddiroji Allah di taw wonata bangi bani adam en immuri din kadi o mun allati din di ganduda taati en ngara biduni haza ku jida e ku yimbe be mbadata mo aidan kadi yasbiruna an alayha be mun e do dum do dum do ala sagu dum fo mun jafu do do waddo ilamma sabru wa kanu bi ayatina yubinu nden de be munnobe laati ayeje amen de ko be yenanaabe yenanaabe holdum yuqinuuna be jenana bima akhbara Allahu bihi ko Allah habriko be jenana dum do ko gonga ko ko wadata sayakun wo yuqinuuna be jenana bil jazaa'i allazi yahsil be jenana daawmo be badato adam badirtu musibal be jenana njobdi ndi ko be hebobe dum allazi yahsil lahum din non njobdi ma be kebdum fi filil awamir wa tarkin nawahi ko be gollata e jamiroje e be goppe kade e be jogi yenanede e be jenana dum do ma Allah yobbe dum wa fi da'wati ila Allah ene da'awno dur feode Allah wa fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ene noddude feode moƴere e hadde pankare ay annahum no kambe ya'maluna e be golla wo hum no kambe yuqinuuna bil jazaa e be golla de do golle e be mbada daaw e be jamiro ko moj e kada ko boni de do golle de be gollata e be jogi hen certitude e be genana inshallah Allah tabaaraku ta'ala ko yobata wa hadhihi nuqta oy odo pay yan bari lana an nantabiha laha ene en haanani en fuf de pinanten dum anna amala ne golleten e odo diimi wona hanunu enen nuqinu bil jazaa eden jananaken yobete eden jananaken yobete oy kaseerun minan nasi ya'malun ko heewe bani adam en desane ne golla yusalluna be njula wayasumuna e be kora wayatasaddaquna e be chakko ebe chako binan ala anna haza amrun am amrullah ebe genana dum do ko gede be gandi ko Allah tigi yamir dum wa hada tayyib wala sakka anna khayruhu la wala sakka sikifo ala jasir gala anna khayruhu no mojjere mum lakin yanbaghi ebe golle be genana dum do kay no moj dum gala sik oy kon non la yan walakin yanbaghi afwan walakin oy kon tan non yanbaghi ene hanani an nudrik ne kepteten wa an nastahdir bi an wan nastahdir de jenante annaka an inma taf'alu hadha raja'un lithawab wa khawfan wa khawf al'iqab bima na ko yidi wide ado golla dum do yen ada jogi yenenede ada jortido Allah subhanahu wa ta'ala ka jabetedo dedo mojire ne batta ada jortido ada jortito Allah subhanahu wa ta'ala mbadda dum do en ka ada huli lette Allah subhanahu wa ta'ala en gi hande yi wo jiaba Allah de moli Allah bi kamen dewrani Allah pour yidde hebde aljanna dewrani Allah pour kamen kuli jayngi ndigir Allah tan ko Allah haani rewe den dew Allah subhanallah non aqidatu wahdatu alwujud subhanallah hatta takuna muqinan ha ndewa Allah ha jenana da bil akhirati ila kara yenan ka c'est-à-dire jenana da golle ma de do gollata ka joboyte dum jangu yawmal qiyam dum halaka yidi wi wa kanu bi ayatina yuqinun lamma sabru wa kanu bi ayatina yuqinun oyi kanko muallifo wa qad akhadha shaykhul islam rahimahullah oyi odo ayemo kalaten shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah wonangi min hadhihi alaya e odo ay oyi ibaratun tayyibatun firo yon go tesko yoddo no fi kanko ibn taymiyyah fa qalo yi bis sabri wal yaqin koy munyal e yenenet ay e ayo oyi bis sabri wal yaqin ko e munyal e yenenede tanalu al imamatu fi din ko do neddo wayi wonde almani e dine
alaa sago o muña, alaa sago o yenane ko gollata ko e ko haalata ko, ko ɗo o waawi heɓde taade ko e diine kay wonaa e aduna, ko ɗo o waawi heɓde iima maagal. Akhazaha kaaɗo haala holto ƴetti ɗum kanko Ibnu Taymiya min qawlihi taala koye konngol joomiraaɗo subahanahu wa taala tooɗo to wi lamma sabru wa kanu bi ayatina yuqina, nde ɓe muññoo tan ɓe laati aayeji amen ɓe eɓe njenana ayi yaani banna men julɓe en ngarat dartoɗen ɗo min hoore mi tampi seeɗa ɗo nganndi koye lewru tampere gonɗen wadde ɗum wannoon wiide mi waawa timminde damal ngal kono inchallah sen keɓi en teskitiima ɗo tan ko Ibnu Taymi wi ko wa khaza min qawlihi taala o nangi ɗum koye konngol joomiraaɗo lamma sabru wa kanu bi ayatina yuqinoon woyifa bi sabri wal yaqin ko e muñal e yenaneede tunnaaɗo al imamatu fi ddin ko ndeen iimamaagal waawi heɓeede e ndeer diine asalullaha an yajalani wa iyakum aimmatum fi dinillah hudatun li ibadillah muhtadina innahu wali innahu jawadun karim. Banna min julɓe ko haa ɗo ngarɗen haadde ko ɗo dartoto ɗen e banda min julɓe on jaaraama no feewi yo allah subahanahu wa taala waɗanen moƴƴere eɗen darto haa ɗo inchallah ma en kontin ƴeewde wadde heen darsu goɗɗo inchallah pour ɓeydoɗen faamde damal ngal ko damal bangal mo himmu jiddon ɗo jooni ngal ɗo damal o kanko o ɗo imamu nawi o siloyi koto woɗɗi machallah o addi ɗeɗo aayeji ngannden diine o d' abord holɓe ƴetteteni mum holɓe ñemtinten est ce que ko almami fof ñemtinte ko ɗum haala ka yiɗi wiide walla ko almameɓe huccintoɓe ɓe ngannduɗa kulaani allah en nanna e diine allah e ko jeyaka hen walla ko ɓeen en jii joni to bangue qur'ana ko holli en dalilu almameɓe ɓeɗo holɓeɗo almameɓe ñemtinte yo taw ko almami kukulɗo allah subhanahu wa taala wadde si en continuima en gaare hadiseji inchallah darsuji goɗɗima en gaare hadiseji daren oɗo hadis mo yimɓeɓe dallinorto hol kadi ko woni hen par ce que mo qaddima o koye hadise he woni hadise o noon o fuɗɗorto kanko haala makko toujours kanko imamu nawi o fuɗɗorto d' abord ko qur'an kanko cheikh mouhamadou bin abdoul wahab kala toɓɓere nde ɓe gaddi andu sa ƴeewi min kamɓe ko jiimi e defte mabɓe puɗɗorto ko aya qur'ana ɓe dewna hen hadisaji kanko no oɗo ibara ɓe ngal ɗo damal o fuɗɗori ko ayeji qur'ana ɗeɗo ɗe jiiɗen hol poɗɗen ñemtinede holmo d' abord poɗɗo ñemtinede holɓen allah wi wonde nelaɗo salah sallam wi al ulama warasatul anbiya est ce que ko kala alim walla ko alimu tagui la budda sikki ala ko alimeɓe hulɓe allah ɓe par ce que ko ɓen mbawi darade e keeri allah ko ɓen mbawi gollirde deftere allah e sunna nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wadde inchallahu tabaraka wa taala so allah newnini en janggo walla so ɓawa janggo wawde kontinde darsu o ma mbaɗa hen jewte ɗiɗi par ce que eɗen nangui ha no fewi sen porsani ene wawi wonode ha jewte tati ɗum tagi hande mi hebbini ojoji ɗi seeɗa wa jasakumullahu khairan wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.